Kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Alkamisa sappo e tati lewru février hitande ujunaje nogas jeegom hettiyankoɓe tedduɓe radio Jawol Sare yonti meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji to États-Unis jatten hen koye Amadou Touré. Bandiraɓe sehilaɓe toɓe radio Jawol Sare habaruji men États-Unis guiɗoɗen ko toon to Minnesota tunade ko yalti ñalawma hono kanko mo Donald Trump hooli e neldi ɗum toon to Minnesota karala ko fate frontiére uji hono kanko Tom Homan e nder conférence presse mo ƴefti hande wi wonde ko opération ngaji yimɓe militaire uji taw ko immigration neldunoɓe toon to Minnesota ene wayi hande koko dartoto ɗum noon wi o haali hede wi wonde ko oɗo opération ko sibabude muɗum waɗi yimɓe hewɓe seppoɓe jalti yimɓe hewɓe naggama hen ɗum waɗi sababu mum kadi yimɓe ɗiɗo maayi hen taw ko citoyen ji américain mbarama hen wawi wonde fof ene woni homeland sécurité gardiɗo ko faare ɗiɗo opération ngaji toon to Minnesota hono kanko Tom Homan o lomtigi hono gonnoɗo toon commandant gominoɗo toon to Texas hono kanko biyeteɗo Bovin e guila nde yetti kadi o fuɗɗima felde no fewi no mbeɗon mbaɗiri gollu men toon ɗum ɗon fof wiyani wonde ene wayno ko wonko ponno ƴewde goɗɗum wona rewde no mbaɗirtini wawi wonde fof kanko Tom Homan suwa o jaboro wonde ko sibabude Maison Blanche walla to Washington to Congrès hono kamɓe républicain ji ɓe donki ha hande dañde démocrate en goppu beele homeland sécurité ene dañi budget walla taw hankadi ene wayno no wirno ni on woodi gueɗe goɗɗe ɗeɓe poti huccande ɗum noon ko ƴewde criminel an wona ƴewde kala gonɗo ɗo en hayso nde woni ɗo duuɓi temedere pour ɓe ƴeewa ɗum donc wawi wonde fof ene woni ko kanko Tom Homan ko ɗum haali hande conférence de presse siftinɗon tan ken nder débat jaltunoɗo hono kanko gardiɗo justice toon to Minnesota hono kanko Keith Ellison o wawino kanko hoorema yeddodirde e sénateur Ron Johnson ɗum noon ene wayno taw oɗon sénateur kañum woori mum nde taki mo wi wonde ko sibabude makko kanko haalluji makko kanko Keith Ellison ko ɗum waɗi yimɓe hewɓe mbara toon ɗum waɗi surtout henno kanko René Good kanko kadi Alex Preti ko ɗum waɗi ɓe waɗade ɗum ɗo fof noon ene wayi ko hunde nde ganduɗa henne kanko sénateur walla sarɗiyanke biyeteɗon Johnson o wawano rokkude preuve muɗum ko wawi wonde fof kamɓe Minnesota surtout kanko Keith Ellison ene wayno ko portuɓe plainte déjà pour gouvernement Donald Trump ko fate militaire uji nelduno toon to Minnesota hande kadi toon to Washington toon to Congrès ene wayno ko kamɓe sénateur uji républicain e démocrate hande ɓe nandirani pour fate dañande budget ono kamɓe immigration ɗum noon ene wayno ko ñalawma janggo walla jamma janggo haɗata so tawi eɓe continue o wadde kaldigal pour ko fate dañde oɗo budget ko wawi on fof ene wayno ko kamɓe républicain oɗo sadio en ɓe mbi woni ɓe goni koye felde démocrate en mbi ko démocrate en ɗaɓɓi ko hunde nde wonata ene wayno haysindo kanko Donald Trump walla Maison Blanche e hoore mum kañum hoore mum jabiniɓe gueɗe keeɗe ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe démocrate en koɓe ɗaɓɓi ko en toɓɓe sappo ɗeɓe ɗaɓɓiɗe ene wayno ko hen toɓɓe tati ɓuuri wonde ɗi ganduɗa en kamɓe républicain ji ɓe jaɓani ɗum oɗo sadio en toɓɓe ne jeeya no ittude masque uji kamɓe ɓeeɗo liggoroɓe immigration toɓɓere wonde nde hande ko wadde yiide wonde ko kamɓe yimɓe immigration liggoroɓe en ɓe police ji yoɓe jogo kala kene wawi nanggude vidéo ji so tawi ɓe potte yimɓe wiide kadi wonde ko kamɓe yimɓe immigration ɓe henne otoɓe kutoro tan doole mabɓe galle mo beela fof ɓe naata ɓe ngala yamirore ñaawo donc wawi wonde fof ene wayno oɗo sadio ni so tawi janggo ɓen ni walla jamma janggo ɓen ni kamɓe sarɗiyankoɓe goto men fof koko foti yaade foftiyade ɗum noon kadi ɓe poftoyo taw oɗon saaha kamɓe immigration ɓe ngala budget mo ganduɗa kamɓe sarɗiyankoɓe républicain je démocrate en fof no nandiri habaruji men international ko to Sénégal ɗum noon tugnade ko yalte ñallome hono kamɓe Dakar Actualité Seneweɓe journuji kewɗi Sénégal jaltini wonde ko cour de cassation gonɗo toon to Dakar waɗi yamirore mum e wayno ko kanko Farba Ngom on foti yaltinede on foti rokkede liberté ma provisoire ɗum noon e wayno ko kamɓe cour de cassation ɓe piltini ɗaɓɓade walla décision mo ganduɗa kamɓe cour d'appel walla parquet wannoto hen pour wiide Farba Ngom ne foti continde sokede walla ne foti continde enquêtede surtout sibabu ɗiɗo téléphone aji kamɓe cour de cassation noon e wayno oɗo sadio mi dokki parquet mo ganduɗa en kañum koye mi ɗaɓɓuɓe wonde ko kanko Farba Ngom yo enquête o dokkimi balɗe jeegom so tawi ɓen mbaɗani kadi ñagaki kadi walla mbiyani kadi il faut ko won gonko paye makko goɗɗum ene wayno ko kanko Farba Ngom on foti opérede sifti ɗon tan ko kamɓe avocat ji kanko Farba Ngom ɗum noon en jeeya hen maître Amadou Sall ɓe garino hanki fottude journaliste uji surtout en haltude gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe justice mo Sénégal ɓe mbaɗi kanko Farba Ngom surtout ko fate ɗiɗo téléphone aji par ce que oɗo sadio o nanguira tan ko sibabude téléphone goto nde ɓe gaari suudu makko mois de décembre e wiide mabɓe kadi oɗo téléphone nde ɓe namdimo nde en pour yo rokkuɓe code o sali ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa en ko hunde nde loi yamiri kanko maître Amadou o siftini kadi o woni tan e loi ji Sénégal ene woodi ko wiyete perquisition ɗum noon firti wonde ko so tawi kaake ma ƴeftama ko wayno téléphone aji ni aɗa wawi salade wawata yamirde ɗum tan ko ñaawo kadi so yamiri ɗum il faut que soit an taweɗa nde udditede walla neɗɗo mo désigneɗa tawe kono noon e wayno ko kamɓe laamu ngu ɓe kamɓe dekkodi code téléphone o ɓe naati hen ɗum ɗo fof kadi ko hunde e wiide makko ko gueɗe ɗe ganduɗa ndewani lawol ko wawi wonde fof ene fada en ha ƴeewe ko laamu ngu jabtoto caggal nde cour de cassation yamiri wonde kanko Farba Ngom foti rokkede liberté makko provisoire
rogere men coftal balli jaaten koye musidɗo men Tidiani Niang ko noon tigi musidɗo Fuutanka salminama gadorɗen kabaruji men coftal balli koye nder leydi Mauritanie ñalawma janggo aljuma 13 lewru février hitande ujunnaji ɗe 26 pottitte playoff quart de finale championnat foot hitande ujunnaji ɗe 25 hitande ujunnaji ɗe 26 ma fettuto Inter Arena waɗɗani cinéma Sada so woni 16h GMT bogge escale ma jabbo kippu dawlel 16h40 GMT kippu calguma hiwdir kippu teka 17h20 GMT ganki jeeri ma jabbo kippu jowol 18h GMT kippu hayre mbar ma jabbo kippu jingue ko sitinde bandiraɓe pottitte retourde jogol zuude ko 15 nduɗo lewnu gonɗen pottitte playoff championnat walo hitande ujunnaji ɗe 25 hitande ujunnaji ɗe 26 pottitte ale ñalawma janggo ne hawre 13 lewru février hitande ujunnaji ɗe 26 so woni 18h40 GMT kippu garak ma hiwdir kippu Madina Salam 19h20 GMT kippu Bouyella ma hiwdir kippu Nyanga 20h GMT break ma hiwdir kippu Shabab Nimjat 20h40 GMT Dagana ma jabbo kippu Fes jencude championnat mo leydi Mauritanie deuxième division 5e journée pottitte kiide hande kippu ASC Valais kanyum jabbino kippu FC Amitié potal ngal way gasiri ko deki on partout kippu ASC Armée kanyum hewndirno kippu ASC Riyad ko ASC Riyad way hebde polgu taw logol gotol ndiga championnat régional mo diwan mo Adral première journée kiide hande diddal be kippu association espoir kanyum hebi polge yesso kippu FC Adra taw ko logitete logididi pottitte Ligue des Nations waɗamo tirage ñalawma hande diddala en tawi hen kippu France Italie Belgique kippu Turquie poule B&D en tawi hen kippu Allemagne kippu Hollande Serbie kippu Grèce diddal A3 en tawi hen kippu Espagne Croatie Angleterre kippu Tchèque diddal A4 en tawi hen Portugal Danemark Norvège kippu Logal jencuudi coupe de roi demi-finale pottal kihiide hande kippu Atlético Madrid kanyum jabbino FC Barcelone ko Atlético Madrid wa hebde polgu taw ko loginayi ndiga kihiide hen première demi-finale aller kippu Atlético Bilbao kanyum jabbino kippu Real Sociedad ko Real Sociedad wa hebde polgu logol gotol ndiga championnat mo leydi Angleterre pottal ñalawma hande kippu Brentford kanyum jabbino kippu Arsenal pottal ngal way gase ko deki on partout championnat mo leydi Espagne LC ma jabbo kippu Osasuna Bundesliga championnat mo leydi Allemagne ñalawma janggo 19h30 GMT Dortmund ma jabbo kippu Mainz 05 Serie A italien ñalawma janggo 19h45 GMT Pisa ma hiwnder kippu Milan AC Ligue 1 français pottitte ñalawma janggo so woni 18h GMT Rennes ma hiwnder kippu Paris Saint-Germain ko sitin bandiraɓe ngal ɗo pottal hono Rennes heeɓi keɓlowo kespol biteɗo Franck Hez 20h05 GMT Monaco ma jabbo kippu Nantes kabruji men coftal balli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto mbawi wonde fof Amadou Touré Tidiani Niang golle mon jooɗi peewi hettiyankoɓe tedduɓe radio Wol Sare en ñaguima joom jaam mo jaam woni e junggo mum nde waɗanten jaam yo jaam sarsako e windere nde oga banggue ko musidɗo mon Foutanke Diaw